Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan deydey ko laati e wajibaago, noy, en mbi lewru suumaye, suumaago ɗum, ɗum waajibi. To kadi en bolwanan e tabititgo lewru suumaye man ɗo, laabi noy lewru suumaye tabititta, ɓe tabitirta be muɗum. Ngam man kadi to suumaye man o tabiti, laato waajibi dow gooto, dow ummaatoore julɓe fuu, kamɓe man ɗo ɓe cuumo. To kadi nder laabi ɗi lewru suumaye tabitirta be muɗum man ɗo, kanjum wonte yi'igo lewru suumaye man ɗo. Kanjum wonte laawol aranol man ni, kanjum wonte yi'igo lewru suumaye man ɗo. Ngam Jawmiraawo ɓaŋiiɗo o wi'ata, "Faman shahida minkumu shahra falyasum." Kadi ko moye nder mooɗon yi'i lewru suumaye, waajibi dow maako kanko man ɗo o suumo lewru suumaye man. Non konngol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam bi'angol, "Iza ra'aytumul hilala fasumu." To on ngi'i lewru suumaye, wajibake dow mooɗon onon man ɗo cuumoɗon. To kadi haa yi'igo man ɗo, haa ɗo man ɗo, sarɗitittaake si goɗɗo fuu yi'a be gite muɗum. Sarɗitittaako kala gooto nder ummaatoore julɓe fuu, si o yi'a lewru suumaye man ɗo be gite maako, nden o fuɗɗa suumaago. Innama ko laati waajibi kam, to ni woodi giiɗo nder ummaatoore julɓe, kanko man ɗo o laatake o julɗo, o kakkilɗo, o balingiiɗo, nden kanko man ɗo o ɗon mari hoolaare, o goɗɗo koolaaɗo. Kadi kanko man ɗo to ni tabiti yi'igo lewru suumaye man ɗo be giɗɗe maako, o sappini ɗum deydey ardiiɓe haa nokkuure man tabitini giɗɗe man, kadi wajibake dow ummaatoore julɓe fuu haa lesdi man, kamɓe man ɗo ɓe cuumo. Kadi be habar goɗɗo mbiɗen, be habar goɗɗo lattiiɗo o julɗo, o balingiiɗo, o kakkilɗo, nden habar maako bo hoolete, kanko man ɗo to ni jihaare suklantoonde haala lewru annditi fakat sarɗiiji man o ɗon hebbini ɗi, giɗɗe maako man ɗo ɗe koolaama, ɗe njaɓaama, kadi waajibi dow ummaatoore, kamɓe man ɗo be maajum man ɗo lewru suumaye tabiti dow ummaatoore, waajibi dow maɓɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo. Ngam wari hadiisewol, gooto nder Aarabinko'en, kamɓe wonte yimɓe yaasi wuro, gooto nder maɓɓe wari haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o wi'ata Annabiijo, "Mi yii lewru." Annabiijo wi'ata mo, "An man ɗo a seedoto deweteeɗo be goonga walaa si Allah na?" O wi'ata Annabiijo, "Mi ɗon seedi deweteeɗo be goonga walaa si Allah." "A seedoto min dow mi nulaaɗo Allah na?" O wi, "Mi ɗon seedi an dow a nulaaɗo Allah." Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata Bilal, "Bilal, umma, maatin yimɓe ɓe cuumo janngo. Umma, maatin yimɓe ɓe cuumo janngo." To ɗo man ɗo, ɗum hadiisewol ngol sappini en kadi o ɗo man ɗo. O wari o sappini Annabiijo kanko man ɗo, o yii lewru suumaye. Annabiijo tabitini njuuldamku maako, o julɗo, o ɗon seedo deweteeɗo be goonga walaa si Allah, Annabiijo Muhammadu nulaaɗo Allah. To kadi Annabiijo umri Bilal, umma ya maatin yimɓe, kamɓe man ɗo ɓe cuumo janngo suumaye. To non hadiisewol ɗiɗaɓol bo, gooto nder sahaabo'en, o wi'ata yimɓe ɗaɓɓiti yiigo lewru. Nden o wari kanko man ɗo, o maatini Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, kanko man ɗo o yii lewru. Nden kadi kanko wonte sahaaboojo man, kanko wonte Ibnu Abbas. Haa hadiisewol kadi Aarabinkeejo garɗo maatini Annabiijo, o yii lewru, Annabiijo umri Bilal ummo maatina yimɓe janngo suumaye ɗo. Hadiisewol man Ibnu Abbas fillani en hadiisewol man. To non hadiisewol ɗiɗaɓol man tokkotoongol bo, sahaaboojo Annabiijo bi'eteeɗo Ibnu Umar radiyallahu anhuma, kanko man ɗo o wi'ata, "Tara annasu alhilala fa akhbartu nabiyya sallallahu alayhi wa sallama anni ra'aytuhu fa sama wa amara annasa bi siyamihi." Kadi o wi yimɓe ɗaɓɓiti yiigo, sahaaboojo bi'eteeɗo Ibnu Umar, kanko man ɗo o wi yimɓe ɗaɓɓiti yiigo lewru suumaye. Kadi ngarmi maatinmi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, sallama, min man ɗo mi yi lewru suumaye, annabijo o suumi be hoore maako, o umri yimɓe bo cuumo. To kadi hadiseji ɗo ɗiɗi fuu ɗi cappini en, annabijo o tabitini giɗɗe ɓeɗo sahabo en ɗiɗo ɗo, o tabitini giɗɗe maɓɓe, kadi o umri ummatore bo suumi be giɗɗe maɓɓe. To kadi ni kam hadiseji man ɗi cappinan en yiigo lewru man ɗo na wajibi dow kala goto fu, si kanko man ɗo o yi'a. Innama wajibi dow kala haani dow kala ummatore fu ɓe ɗaɓɓita yiigo lewru man ɗo. Kadi ɗon man ɗo kala yoga maɓɓe to yi lewru man ɗo he'ani yoga ɓe ngi'ai. Kadi laato be man ɗo suto yoga giɗɗe man ɗo ɗe tabiti, kadi wajibake dow ummatore lesdi ngori, kamɓe man ɗo wajibake dow maɓɓe, kamɓe man ɗo ɓe cuumo. To kadi to ni lesdi ndi yi giɗɗe, ndi tabitini giɗɗe maari, kadi to woodi mo suumaki ha nder maari bo, kanko bo o andita o yari suumaye. Suumaye kam tabiti deydey ni jihaaji cuklaniɗi haala laargo lewru. Jihaaji cuklaniɗi haala laargo lewru ɗo, kanji man ɗo ɗi tabitini ha lesdi, e lewru suumaye tabiti yi'ama. To kadi be majum ha nokkure man kam suumaye darake. Ha nokkure man kam suumaye darake, wajibake dow goɗɗo goto fu ha nder lesdi man ɗo, kanko man ɗo o suumo. To kadi to o waɗi lettare, o wi kanko silto o yi be gite maako bo, kadi o anda kanko man ɗo o faggitake zunubawol laatingol mapindiwol, kanjum wonte kanko man ɗo o fewni ummatore julɓe ha lesdi man. Non do o yari suumaye, o yari suumaye ngam ɓe matini jango suumaye o suumaki ɗo, o yari suumaye. To ɗo man bo ɗum zunuba mapindi ha jamum yargo maako ni, ummatore julɓe fu ɗon cuumi, kanko bo o ɗon yara, o ɗon fewni ɓe, e kanko man ɗo o ɗon yara, mana man kadi kanko man ɗo man bo yargo maako man ɗo ha kiita kam, kanko man ɗo o yari suumaye. To yargo maako suumaye man ɗo ɗum zunuba mapindi ha, wala ko o watta o hefana mo zunuba man ɗo, wondo o suumake ngendam maako ɗam fu majam, o wawta yoɓgo deydey nyalde nde o yari be anniya kanko man ɗo, o ɓawo ni giɗɗe tabiti ha lesdi maako o suumaki ɗo, kadi o hefgo zunuba man ɗo ɗum saɗanan mo jamu. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi wajibago tabititgo giɗɗe man ɗo be yiigo, ɓi Adama to woodi goɗɗo lattiɗo o julɗo, o balingiɗo, o kakkilɗo, o koolaɗo, kanko man ɗo o yi wajibake kadi dow ummatore julɓe ha nokkure man ɗo ɓe cuumo, ɓe fuu maɓɓe. Non jotta kam, na giɗɗe, woodi laawol gongol feere, laawol ɗiɗaɓol bo, ha ko tabitirta be muɗum lewru suumaye man ɗo, kanjum wonte timmingo lewru artundu man ɗo, ndu ko a lewru artandu suumaye man ɗo, ndu hebbidini nyalɗe maaru 30. To ndu waɗi 29, ndaren suumaye. To en gi, en cuumake jango. A'a, en gi'ay, wala giɗɗe ɗe tabitay sam ha lesdi. Ɗo man bo kadi, kebbinen 30 man ɗo, nyallen en cuumaki nde. Kadi ɓawo 30 kam, kadi wala haaje jotta kam ha goɗɗo o wi'a o yi'ina o yi'ay, ngam lewru meɗen ndu salatako balɗe 30. To kadi ɓawo ni lewru ndu hebbini balɗe 30, jango kam suumaye man ɗon tabiti. To laabi ɗi ɗiɗi, kanji lewru suumaye tabitirta be muɗum, imma be giɗɗe walla bo be hebbingo lewru artandu suumaye man ɗo, nyalɗe maru 30. To kadi ɗo man ɗo, to ni lewru suumaye ban mbiɗen jiha cuklantoka giɗɗe lewru ha meɗen, jiha man ka tabitini lewru yi'ama, fotan ɓe matini ha radio walla ɓe matini ha télé, kadi wajibake dow meɗen, wajibake dow ummatore julɓe, kamɓe man ɗo ɓe cuumo. Wajibake dow ummatore julɓe, kamɓe man ɗo ɓe cuumo. Be majum suumaye tabiti ha nokkure man ɗo. Kadi goɗɗo ɓi adamajo, lettiɗo wi kañum man ɗo o suumatako, o hoolaki habarwol man, kadi kanko bo o anda o faggitake zunuba laatika makka nder ɗon man fewnugo ummatore julɓe, nden ɗon man, nder ɗon man bo yargo maako suumaye. suumaye. Nder ɗon man yargo maako suumaye o hoday go'ore be ummatore. To kadi bo zunuba gotka bo a tawan nde o hoyday go'ore be ummatore ɗo, kadi bo o juldata be ummatore man. Nyande julde bo waran ɓe matina hande julde, kanko kam suumaye maako o hebbinay ɗum. Ɗo man bo ndeni o hoolaki giɗɗe kam, giɗɗe maɓɓe ha tabitingo suumaye, o hoolatako giɗɗe maɓɓe kadi bo ha yiigo suumaye. To kadi ha ɗo man bo kadi bo o faggito zunuba gotka bo, kanka laati suumago nyande julde. Suumago nyande julde, ummatore julɓe fuu ɓe njuuli, ɓe ɗon ceyi, kadi kanko bo o nyalla o ɗon suumi. To ɗo bo ɗum zunuba, zunubawol gongol ngol o faggiti. Ni kam salago giɗɗe man ɗo ɗum sabbibinan dow ɓi adamajo zunubaji ba'indirɗi, zunubaji ba'indirɗi. Suumago nyande julde ɗum karam ɗum, kadi nder ɗon man tawamo nyande julde go bo kanko man ɗo o ɗon suumi. To kadi ɓi adamajo kanko man ɗo o habda o hisna hoore maako ha zunubaji ba'indirɗi ɗiɗo, o habda o hisna ɗi hoore maako, o hoolo ummatore julɓe, o hoolo ummatore julɓe. To suumaye man matinama, kadi kanko man ɗo o hoolo konngol maɓɓe o suumo. To ni ɓe jiha cuklanika giɗɗe lewru matini jango bo julde, ɗo bo o hoolo jiha man ɗo, o hoolo ummatore julɓe, o jaɓa ha ɗon man bo o suumo. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan.